eyyi kay ko noon tigui ko ni ki mataw Allah yewtiri baba adama ndiɗo witede moltiri annabi Souleymane nde wonno qissaji makko way kono qissaji tati ni ko hen qissa goto woni mo gonɗen ɗo joni sen gasni oɗo qissa woni natnane qissa hakkude makko e Bilqis woni debbo lamɗo o e joguiɗo feccere to banggue jinneji e feccere to banggue yimɓe meɗen hakkude mabɓe holno wayi holno ardi holɗo rewi holto gasoyi hakkude mabɓe ha o resi debbo o ko ɗon jiɗɗen natoyde inchallahu taala kono nde wonno kadi hakkude makko e ndiweje ɓe baddi hono ɗeɗo gueɗe ko ɗum waɗi eɗen gadoro ɗum ɗo sen gasni on saaha puɗɗoɗen natoyde e hakkude makko e Bilqis ko ɗon noon qissa o ɓuuri welde ko ha ganden tan ndiwri kala ko Allah tagui ene haala heddi ko enen paamen haala mum walla mbasen famde haala mum wulliɗo makko ɗo ndiwri mbiyeten hamama o wi yimɓeɓe oɗon gandi ndiru ko haalata ɓe mbi ala min ganda o wi ndi wiyata ko subhana rabbiyal a'la senare wodani Allah towɗo o kono noon senare wodanimo ko limore nde ganduɗa ko kala ko woni to dow asman to e kala ko woni e leydi ndiwru gondi ne wiya qamari ndin wulliɗo makko ɗo o wi yimɓeɓe oɗon gandi ko ndiru haalata ɓe mbi ala o wi ndi wiyata ko subhana rabbiyal azimil muhaymin senare wodani Allah mawɗo ceediɗo ko goto gandu ne wiye Kaabu o wi Souleymana yewtidi e mabɓe kaɗo haala o wi caggal ɗum diwri biyeteɗi jeyyal ndin ari ndin wi allahumma la'anil isharu wal had ayaqulu kullu shay'in halikun illa wajha diwru gondi wiyetedi ɓuɗatu ndin nandi koye purto ndin wi man sakata salima kala on deƴƴuɗo hisa diwru gondi ene wiye babga'u ndi way kono soyru ni ndin wi waylun limanid duniya hammu o wi feere bone cangol lefto wodani neɗɗo mo ganduɗa o waɗi aduna o ko himme makko kanko aduna tan woni haaju makko wori faɓuru ari woni dafba'u on wi subhana rabbiyal quddus senare wodani jomam ceniɗo o alhamdulillah ndiwru gondi arni wiye basi ndin nandi koye puppuɓal ndin ni wiya subhana rabbi wa bihamdihi senare wodani jomam e jettoro muɗum ndiwru gondi ne wiye sarɗan ndiwru kawnin no fewi ndin ko ndiwru kawnin no fewi ndin ene jangta e kala hunde e kala nokku wa saaha ndiwri ndi wulli to annabi Souleymane ɗo ɗi ɗeɓi nandude ndiɗo daraji ndi ɗeɓi nandude ko e jawgal Souleymane wi oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haalata ɓe mbi ala min ganda o wi ndi wiyata ko arrahmanu ala al arshi stawa hinirante o woni Allah subhanahu wa ta'ala o foti to dow danki makko to taw ko podgol ngol o handi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ngori so tawi joggi ndi wiyata ko ciftore Allah e hemon yeebiɓe uzkurullah ya ghafilun nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ndiwri mbiyeteɗi daddudi so tawi ndi wulli ndi wiyata ko ma ɓi adama wuur ko jiɗɗa ko kaƴƴa faam kam wattandema ko mayde yabna adama ish ma shi'ita fa akhiruka al maut o wi ndiwri mbiyetendi liwre ndin wi faam kam goɗɗugol yimɓe ko foftere waɗɗade yimɓe ko foftere ɗum noon
eɗen mbawi darade ɗo tan to banggue diwe ɗe ko haalde diwe ɗe ko ina heewi on saaha jokken alhamdulillah e qissa annabi souleymane hakkude makko hakkude makko mataw rewi e oɗo qissa ko hakkude makko e kordolɗi ɗi taw so ɓenni kordolɗi ɗi ko nden mana o yettoyto debbo biyeteɗo bilqiso woni jomiraɗo subhanahu wa taala o wi e alqur'anil karim wa hushira li sulaymana junuduhu min al jinni wal insi wa tayri fahum yuzaun souleymana rendinanama konuji muɗum tuggitan koye yimɓe e jinneji ɓe ndenndina kamɓe fof omo soggaɓe omo yaada e mabɓe koye nokkuji noon goɗɗuɗi o laatima kanko annabi souleymana omo jogui délégué ji ɗi ganduɗa ko kanji jogui alhaali feere konu makko ko ɗin kadi ndenata konu ngu woto hay goto selbude yalta konu ngu mouhammadou bun kaabu al urazi o wi laatinomo konu annabi souleymana alayhi salam ko temedere farsah temedere farsah farsah fof noon ko kiloji tati sen koddiri juutedi ndi ko temedere farsah jaajeji ndi ko temedere farsah ene wayno tan sa welama mbiya juutedi kono annabi souleymana walla mbiya avion nawowo omo o juutedi muɗum ko temedde tati kilo jaajeji ndi ko temedde tati kilo ɗum woni ko annabi souleymana jogui alhamdulillah o wi nogas e joyyi farsah nogas e joyyi hen farsah ɗum woni hen ko yimɓe nogas e joyyi goɗɗo farsah woni hen ko jinneji nogas e joyyi farsah goɗɗo woni hen ko poñƴi nogas e joyyi farsah goɗɗo woni hen ko diweje ko ni ɗum wayi ko ni ɗum feccori sa welama noon sa waɗi par kiloji mbiya kala capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilo woni hen ko yimɓe ɓolɓe capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilo woni hen ko jinneji capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilo goɗɗo woni hen ko poñƴi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilo goɗɗo woni hen ko diweje ɗum woni avion annabi souleymane wiyama noon jinneji ɗi cañanimo bettiteri welde joɗade taw ko kanŋe sañira e harir e nder farsah goto farsah ko noon ko kiloji tati jaajini e juutedi ko ɗon ɓe cañanimo ɗo omo jooɗo taw ko kanŋe ɓe cañiri kamɓe jinneji ɗi ko ɗon siis makko o fawa e hakkude ɗo ɓe cañanimo ɗo o jooɗi hen kanko annabi souleymane taw saraji makko ɗi ene waɗi siisuji goɗɗi kanŋe ene waɗi siisuji haalis kala ko wiyete annabi jooɗoro koye siisuji kanŋe he kala ko wiyete oɗo ko gando jooɗoro koye siisuji haalis he on kadi ni yimɓe ene cari sara makko kanko annabi souleymane jinneji kadi ene cawdimo seyɗeneji ene cawdimo ene saraji makko kala yimɓe ene saraji makko ko wiyete poñƴi ene ɓuɓɓinimo diwri diweje ɗe kanƴe pop ɗe gonoyi dow dendagal konu ngu ɗe betti bibje mabɓe nangue sereni nangue goto yettora kon kanko annabi souleymane to jooɗiɗo to woni ɗo omo yaade ujunere suudu taw kala hen suudu fewnira ko daroɗe weeruji ɗi ganduɗa fawi ko e dow leɗɗe omo jogui toon fodde temedde tati debbo desaɗo debbo dimo e nder oɗo avion mo kalɗen omo jogui toon temedde jeeɗiɗi mo ganduɗa ko taara debbo taara waɗi annabi souleymana o jogui ko ujunere debbo hen temedde taroɓe ko rimɓe temedde jeeɗiɗi ɓe ɓen ko taara o waɗi ɗumen kanko annabi souleymana ɗum ɗo foof dey woni ko e nder avion he nde wonnoon kanko so tawi omo ɗanno kanko annabi souleymana o yaadata ko e dendagal konu makko sa woni lamɗo a woni wuuro ɗo woni wuuro ɗo kala ɓe to laamu makko ngu jiimi fodde ko hoddi ko so omo yaaha kamɓe pop o yaadare mabɓe o yaada e barmeji o yaada e fuuruji o yaada e pucci o yaada e fofof hay hunde woppata caggal kanko ko ɗum ɗo woni ko Allah tottimo kanko souleymane bun daoud
ɗo tan ɗum ɗo fof so tawi joli avion he o yamira mbiɗen omo jogui ujunere suudu e nder avion he taw suudu fof ko weeruji fewnira ha fewi no yooɗi ha mbaɗi caggal ɗum mbiɗen omo jogui ujunere debbo temedde tato ɓe ko rimɓe temedde jeeɗiɗi ɓe ɓen o waɗi ɗumen ko taaraɓe wadde ɓe goni ujunere ɓe goni joomen cuuɗi ɗi mbiɗen wonde mo jogui ujunere suudu caggal ɗum o yamira hendu wiiteɗo asif ndun hendu ndu woni ko bippata kala ko tiiɗi kala ko teddi ko ndun bippata ndu nawa ha dow ko wayno kuɓeje ɗe ɗoɓe koɗi ɗo eko nandi hen ko ndun bippata ndu itta ɗum less ndu rondo ɗum ndu rondo ndu nawa ɗum ha dow so nawi ha dow kanko annabi Souleymane o wi ndun hendu a jarama an golle ma gasi timmi o yamiri hendu wondu ene wiye ruha kanko annabi Souleymane ndun hendu woni moyoru ndu nawa avion ko ndun hendu nawata avion waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wiya alquran alkarim wali Souleymane riha guduwaha shahrun wa rawahuha shahr Souleymane ene jogui hendu ndu ganduɗa ko kayru nawatamo somo ɗanno dawol hendu ndu noon so tawi ndu dawi subaka ha midi ngol dawol so tawi ko koyngal yahanno ɗum yaha ɗum ko lewru so ndu hirdi to ndu yeehi foof ha ndu yetti to banggue kirndol kadi ɗon yarante ko lewru to banggue koyngal Souleymane Allah hokkimo ɗum ɗo waɗi Kaaba kadi haali habrama ga makko o wi laatima annabi Souleymane so tawi o waɗɗima e mbaɗɗanteya makko ka o waɗɗina dendagal galle makko e koreji makko o waɗɗina dendagal liggantoɗomo o jolna hen dendagal poñƴi makko o jolna hen dendagal a nani de piyowo mburu makko o jolna hen dendagal defoɓe defanoɓe o ene waɗi hen fuuruji jamɗe nene e nder avion mo kalɗeno ene hen barmeji wo ɓurdurul isam ene hen barmeji mawɗi no fewi kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala to Allah wino e nder alquran wo qudurir rasiyat i'malu ala dawud shukran dokkam barmeji mawɗi tabidɗi nibiɗi e leydi o wi kala barme annabi Souleymane rokkam barmeji mawɗi de kala barme ine heƴa e muɗum fodde geloɗi sappo barmeji mawɗi kono ko ɗi barmeji mawɗi kala barme annabi Souleymane kala barme mo jogui ene wawi defde geloɗi sappo waɗi ene defa toon defoɓe ɓe fiyoɓe mburu ɓe ene piya mburu kanko annabi Souleymane omo lombi hakkude leydi e asman hendu ene bippamo e nawamo no gandirɗa avion ni tan ha joni ne aduna he avion ngaji ɗiɗo wiyama ko kanko ñimtini kanko annabi Souleymane kanko adi dañde avion on saaha ko kanko goto jogui ɗum ha joni avion ngaji men ɗiɗo sa jole majji ko ɗum woni toon heeɗi deefe aɗa sarwe toon ñamde aɗa sarwe toon ndiyam ko noon tan wayi kono noon ɗi jettaki avion makko kanko ala to banggue mawnude e to banggue fofof ɗi jettaki toon kanƴi ɗiɗo avion ngaji woni kanko annabi Souleymane o duynomo to Allah yo hokkumo laamu ngu o meeɗa ngo hay goto meeɗa dañde wadde ɓeɗo dañata ko dañño ko eɓe mbawi dañde ko ɗewi nandude hen kono ɓe dañata ko dañño ko nde wonno ko duynode Allah jabanimo omo woni hakkude leydi asman ɗum ɗo ene golle to nder avion makko to o joguimo toon noon guure ɗe ganduɗa ko dabeje gonata hen dabeje ɗe ene doga e yeeso makko taw hendu kadi ene doga ene yaada e mabɓe ko noon tigui waɗi o immi wuuro wiitengo Isdahar omo yiiɗi yaade wuuro wiitengo leydi wiitedi Yaman o naati o rewi to wuuro nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam to Madinatul Munawwar nden o yettima Madinatul Munawwar ɗo kanko annabi Souleymane to ɓe tolni ɗon ɗo tan ɓe cuwa jippade o wi ngoɗo wuuro de ko wuuro ngo ganduɗa ene jogori ferde ɗo annabi mo ganduɗa jogoɗo latoyade akhiru zaman on woto jogori wonde annabi neloytoyde wattande gurdam wattande zaman beela noon wodani kala on gonɗinɗomo beela wodani kala on dewɗa e makko nden ɓe ɓenni Madina ɗo ɓe jettoyima Makka ra'a hawla nabi sallallahu o yi suudu Kaaba ndu ra'a hawlal bayti o yi suudu Kaaba ndu saraji mayru o yiɗon ne waɗa sanamuji ene ndewe woɗi o yawti o jippaki ɗon kanko annabi Souleymane
nden o yawti suudu ndu tan suudu ndu woyi wone woyde Allah wahyi suudu ndu ma yubkika holko waynuma qala ya rabbi abkani inna hadha nabiyyun min anbiya'ika wa ma'ahu qawmun min awliyaika marru alayya wa lam yusallu indi wal asnama ta'budu hawli min dunika fa awha Allahu ilayhi la tabki fa inni sawfa amla'uka wujuhan sujadan wa anzala fika qur'anan jayyidan wa ab'athu minka nabiyyan fi akhir zaman huwa ahabbu anbiya'i ilayka wa aj'alu fika ammaran min khalqi ya'budunani ufarridu alayhim faridatan ko woni ko Allah haali suudu ndu ndu woyi Allah wi suudu ndu holko goyata ndu wi woynimi de oɗo dewɗo ɗo joni birtiɗo ɗo ko annabi e annabaɓe ma ene wonde makko waliyaɓe e waliyaɓe ma tedduɓe ɓe birtima ɗo am ɗo ɓe juulani ɓe tellaki ɗo hay darɗe ɗiɗi ɓe juuli sara ɗo am ɗo te kadi sanamuji nen ɗo ene ndewe ɗo am ɗo gaga maɗa a rewaka ko sanamuji mum e reweɗo ɗo ene Allah wahayi suudu ndu wi woto woyi ene wawi mami hebbinoy e ma jeese ene cujja mi tellino ɗoma ɗo jangde hesere pul mi nela ɗoma ɗo annabi mo ganduɗa ko garo yo wattande zaman te kadi on ɓuuri yiɗede e am e annabaɓam mami wat kadi ɗoma ɗo ɓene gurtina ɓene ndewa e tagoram ɓene ndewa ɓe ganduɗa ɓene ndewami mi farla e dow mabɓe farillaji ɗi ganduɗa heɓe ñuuña fewde e ma no ngeloba ɓesonoba ñuñanta ɓinguel mum ni walla fondu ɗum ñuñiranta ɓoccode mum ni mami wat ɗum mami laɓɓinɗoma ɗo ko wiyete jalaŋeji e sanamuji e deweteɗi cheyɗeneji foof mami ittu ɗum ɗoma ɗo dejju woto wayi ɗum waɗi annabi souleymana ɓenni ha wirtoyi cangol kordolli ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala to wiyata hatta ida ataw ala wadi namli ɗum waɗi nde o ɓenni ɗo tan hankkadi o ragani ko kordolli horndol nduyo ndu o haalduno kanko annabi souleymane o ragani cangol ndu o haalduno e hordoldu ndu ɗum waɗi wadde ko toon o fayi kanko annabi souleymane ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi hatta ida ataw ala wadi namli ha nde annabi souleymane aroyi dow yettoyi e cangol kordolli te kadi kanko o woni ko ɗaif wiyama ala ko cham o woni o suwa yettade o heddori yettade ngol ɗo cangol fodde kiloji 3 kono noon horndoldu tini annabi souleymane e konu muɗum nene gara ɗum waɗi horndoldu noddi kordolli foof ndu wi natte keeɓi e nder oto annabi souleymane konu mum garde ɓe jaɓɓa on ɓe kela on ɓe moñña on gaare gaye gaare nattoyi e nder ɗum waɗi horndoldu ndu ndu tini annabi souleymane ne ara ndu noddi kordolli ɗi ya ayyuha nnamlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum souleymanu wo junuduh te kadi wo hum la yashurun alhamdulillah hornoldu ndu ndu wiyama ndu wiyete ko ɗahiya ndu wiyama ala ndu wiyete ko jurmi ndu noddi korndolli ɗi foof ndu nattin ɗumen nder ngol ɗo konngol joni ngol mofti fodde façon ŋaji 12 to banggue balaga ɗum mofti 12 façon gadiɗo o ko nida mbiya ya ayyu ay ya ay ɗimmo o ko lafzu ayyu o eyyi konngol tarbiyo ngol ko tambihi ayyu ha ay tambihi eyyi nayi ɓijo o ko inde namlu ya ayyuha ay an namlu eyyi joyo ɓijo o ko konngol makko ko amru bi qawli ha to wila udkhulu on ko amru wona jeegomo on ko ƴiƴde masakinakum jeeɗe ɓijo o ɗum ko rentinde a tahdir be qawli ha la yahdimannakum oto yaɓɓu ɗum woto helde on jeeta ɓijo o ko hertinde a tahsis to wi la yahdimannakum woni souleymane o hertini wona o wi jeena ɓijo o a tamim ko wadde tamim bi qawli ha wo junuduhu ay konngol sappo ɓiwol ngol ko joofade te kadi wo hum e battuɗo sappo e goho o noon ko gantu e bi qawli ha wo hum la yashurun taw kamɓe ɓe tinani ayi waɗi ngol ɗo ko ngol mofti to banggue balaga fadde mbadiji 12 o wi nduɗon hornoldu noon ko ndu laƴoru
ndu handicapé ndu waɗi ko dujje ɗiɗi kayru horndoldu ndu ndu jeeya kayru nduɗo horndoldu koye mumantewon sappo kala kon wonde kañumen koko natata aljanna anani kaɗo haala gelɗo mumantewel jeeya koye mumanteji sappo ɗi ganduɗa kalama koko natata aljanna